aɗa andi saɗa liggodire 40 ans walla 30 ans mbawon yaadude e zaman ko nogas capannayi capanɗe jeegom jaaɗa hay capanɗe joyi on woɗɗoyi gonɗo e capannayyi ko o min cogu hande noon min dokkima junngo Mbaybe weeɗima junngo a yi min hande min jiima hoto janfu min hoto min janfo min nan tan ko dille ma kadi ko wondema petenaji so wiyama pet tan ko Bokke Mbaybe so wiyama Bokke ko mbotto monsieur Ly bisimilla ma ko gonɗa e dummum ko yo Allah yettini seydi Ly Allah jarama bisimilla ma e Mbaybe hande bisimilla ma e Mbaybe sukaɓe rewɓe e worɓe fof bismimama. Assalamu aleykum bandiraɓe ɗo winde ASC Bokke Mbaybe min mbiyon bisimilla moon e wuuro he ɗo ko wuuro ma ɗo ko nokku ma bisimilla ma sukaɓe jeunesse Bokke Mbaybe fof nan caggal maɗa toni ummima to wonno fof o tellima o ari kadi ene yiiɗen heddi ko golle meɗen on nani ko haali ko intérêt men enen fof emin mbiyama bisimilla seydi min komi bamma mi ɗum bamma a faami kono noon nanmi aɗa ara ɗo mbiɗa welti mbiɗa bisimilla Allah no wawi joton ko Allah neman fof assalamu aleykum ko Allah addanma ɗo faaɗa ɗo kono jaɓɓal ngal min mbiyata tan ko alhamdulillahi rabbil alamin biyo wona walla ndema e affaire leydi cikkumi wallata Bokke Mbaybe naaɓe ko ardi fof sabu ko so ƴeewama ɗo e commune he ko Bokke Mbaybe naaɓe goni ɗo ardiɓe ndema nane mawɓe nde ɓe gari nde ɓe kaali ɓe mbi so tawi kam o ko garo omo walla yimɓe no liggodiri ko ardi fof kam yo wallu en to banggue ndema to ndema worɓe ina woodi to ndema rewɓe ina woodi bisimilla ma noon yo Allah wallu en yo Allah hokku en fiɓodirde kadi ko tiiɗi wassalamu aleykum. min calmini on goto e moɗon kala e inde mum e yewtede muɗum min gari ɗo henne emin goni e lapol jillu nadde e nder diwan reedu Fouta o emin yiiɗi andinde yimɓeɓe holko woni jaɓɓal ngal min jaɓɓi ngal holko woni anniya momin jogui o holko woni lande politique keso momin gaddi o ene wiye Yeesal en marche sabu ko ɗum woni hande koyngal ngal min jaɓɓi ngal ene yaadi noon e koyngal gongal emin darni kawguel janggoɓe Qur'ana ɓe kamen guinnirta ɗum musabaka ko kawguel alquranul karim woni waddude duɗe ɗe almuɓe ɓe ngara ɓe mbiyeyo ɓe janggu simore sangam ɓe keɗe wooda ñawoɓe jooɗiɓe hafizul Qur'an en ene keɗoɓe ene ƴeewa mbete ene selli walla sellani ene rewi laawol walla rewani laawol etc. Allah waɗi gila 7 lewru juin on programme nana yaaha emin jakori so Allah jaaɓi ñande 17 woni samedi garowo oɗo henne somi jumani ko ɓawatel emin jakori nde final o waɗata to pete ɗo henne onon kala oɗon nodda hen wonande wawɓe tawtorede ɗum ko tagui min mbaɗi ɗum ɗon ko yidde ko kiram e hirande fuutankoɓe e yidde mawninde almudagal yidde hollude almuɓe wonde koye société he ɓe jeeya ko yiide kadi wonde Dakar emin jiiya programme uji mbaɗi noon ene waɗe e nder lewru korko ndu ene waɗi en programme teskiniɗo ene wiye musabaqatul Qur'an mo Sénico ene waɗe somin jeeɓa ɗum min jeyata hen fuutankoɓe pourtant somin miccima min mbiya ɓawde ko Qur'ana gonɗen e haalde kam emin nangi Fouta wona sara e alquranul karim e nder Sénégal wadde holko saabi programme uji ɗi sene mbaɗa en jeyata hen almuɓe fuutankoɓe ko heewi noon nan caggal hande subaka nde min jeehi Madina nde woodi e ɓiɓɓe ceerno kalɗo toon omo haala ko fate formation woni sukaɓe ɓe jangguinirta hen mataw aɗa wawi janggude aɗa dussito kono taw ene heddi sellude e wonɗin fannuji ɗum noon ko maɓe balle maɓe jangguine haɓe mbatta hen haqqille ɓe gacca hen haqqille haɓe mbawa sabu so tawi ko wawde tan emin jakori wona ñande ɓe kolla foof ɓe datat wajiɓe kono somi refti e konngui makko kanko oy ko hande eɗen daɗa en daɗira ko noon wonde en jangata eɗen daɗira sabu wonɓe ganduɗa hen ene kimmirani ɗum ene pinani ɗum enen gandi kadi ko laawol udditare sabu jaaha mbaɗa concours on ɗon gañoɗa hen kalis kewɗo aɗa wawi yaltude jaaha e concours aji internationaux ji ɗi dame kewɗe ene mbawi udditade hen donc kala joguiɗo ɓiyum ene jangga ene yiiɗi wasata ñalawma ɓiyum wona e on ɗon situation
ɗum tagi min gaddi programme mbaɗo noon komin kirani Fouta ko ɗum kadi woni komin kirani Sénégal ko hirande Sénégal e banggue yiyande e laaɓi ɗi yimɓe mbawi rewde pour ɓamtude leydi ndi saabu so tawi eɗen goni e nder leydi ndi eɗen kumpiti caɗele e nder leydi ndi Allah kadi e moƴƴere muɗum hokki en yaltude e yaade caggal leydi e humpitade kadi holko woni leyɗele goɗɗe ɗe holno ɓe mbaɗi haɓe jettiɗo ɓe jettiɗo andude kadi ko Allah waɗani en e moƴƴere ko ha paari saabu Sénégal woni leydi ndi ganduɗa hen Allah kañum min komi mbiɗo wonde ñande hen mi windi en français ko mbimi Dieu est quitte avec le Sénégal woni pour min Allah ala ko hedde ni Sénégal so tawi ko ndiyam eɗen jogui so tawi ko leydi eɗen jogui so tawi ko ressource uji naturel woni wiide ga phosphate gonɗo Ndendori walla gonɗo Taïba o so tawi ko calcaire nana ɗon ko ɗum ciment ji hande ya 3 cimenterie au Sénégal so tawi ko fer ne woodi so tawi ko zircon ene woodi so tawi ko or nana Kédougou ala mbiyami ko ɗo pondata ɗum tan ha mbiya wonde so tawi ko pétrole et gaz woni ko on keɓano ha joni Allah waɗi joni en keeɓi donc enen holko Allah heddani en haydara joni noon o waɗanta en ɗum ɗon ha para o rutto kadi o ara omo gollo pour yo leydi ndi ɓamta ɗum kam wonata ko enen poti famde wonde fof nane juuɗe men somi ƴeewi ɗo hen mi yiya ɓeɗo sukaɓe machallah Sénégal e hoore muɗum ko sukaɓe ɓe ɓuuri hen kewde kala temedere yimɓe ɓe ƴettuɗa 96 ko sukaɓe ɓe ganduɗa hen dañani duuɓi mumen timmani 35 ɗum woni statistique uji Sénégal 76% de la population sénégalaise n'a pas 35 ans ɗum ko à la fois ko moƴƴere par ce que ko doole pour golle saɗa gollo aɗa sohli doole ɗum ko doole donc nan ɗon kono kadi ko bombe sabu so tawi ɓen sukaɓe ɓe ballaka wooda ɗo ɓe goni tan ɓeɗo ɗo ɓe tampi tan sa renaki comme on dit en français ene woodi adage en wiye l'oisiveté est la mère de tous les vices woni kala ko jiiɗa e bonande ko arata ko ɓuuri hewde addude ɗum ko jooɗade taw ala ko mbaɗɗa ɓawde ala ko mbaɗɗa mbiya darom yaha mi naata ɗum ɗo hen so tawi aɗa jogino golle ma ko ɗum wonata haaju ma sa fini dawana ɗum sa arti aɗa tali goɗɗum so Allah waɗi a darni galle aɗa jogui haaju goɗɗo mo wona wiide aɗa yaha aɗa jooɗo e grand place uji walla aɗa yaha aɗa waɗi komi anda wiide minen noon min mbawa innirde koye amen politicien ji neɗɗo ne wawi innirde min noon saabu ko min naati hen kono kam gansaga ko politique de développement wonata min gona politicien ji ganduɗa henne ko gurnam mumen foof koko mbaɗi politique pour heɓde tan e position ji minen Allah koko walli min emin jettira ɗum Allah kadi nde min darni galleji gollorɗe emin kollira hen katantagal amen emin kollira hen fandare amen faade e ɓiɓɓe leydi Sénégal ha min paami kadi wonde galle gollorɗo momin jogui o komin mbawi gaynude hen ko wawa memde Sénégal o foof somin jiiɗi wadde ko ganduɗa hen ene mema Sénégal o foof min jaggi ko momin jaɓa jippade e nder langa politique o hanki nde min goni mbaɗi sikko haare woodi ceerno goto momin jeehi juuroyade toon o wi politique ko sawru ndu ganduɗa hen koko fawani tan e hakkude galle enen foof onen gone walla sen jiiɗi mbiyen hakkude leygal e dingiral joni noon sawru ndu nan ɗon fawi heddi ko an mbiyami min mi ƴettata nduɗo sawru haajam ala hen aɗa wawi wadde ɗon ha wooda ɓocconde wotere ummide to hen hocca ɗum jaafa ɗon e konngol ngol kono komi deftiɗo tan e ko haali ko hocca ɗum ene fiiruma sawru ndu taw haydara wawa hen ene heewi ko ɗum heɓata hen enen wona Sénégal tan noon leyɗele Afrique kewɗe ko ɗum woni caɗele mumen mi haali ɗum nane to pete to minnen min mbiyani komin opposant ji min gonani e laamu ɗum ene laaɓi te kadi min kasidinaki yimɓe wonɓe ɗo ɓe laamu gonguɗo hen min emin jaaɓi e wonɗin fannuji ɓe gollima kono ko ngesa tan ba ganduɗa hen ene heewi ko foti gollede hen goo ɗum woni toɓɓere adana nde donc c'est à dire ko gasade taw won hen komin mbawi arde min gadda ɗum tagui inde parti o sa ƴeewi o wiyete ko yeesal en marche yeesal woni hollum woni hesɗitinde donc emin jiiɗi wayrude jaɓɓal emin jiiɗi hesɗitinde no politique o waɗirte ni e holɗomin poti wadde concentré woodi e moɗon kalɗo joni wi woni wonde politique o yen jaa totten ɗum sukaɓeɓe
leydi sa ƴetti a totti ɗum suka ndi wayata kono suka o ni sabu suka ko ɓuri hen heewde ko joom énergie ko joom coftal donc ndin leydi wonat leydi dillondi leydi dogondi leydi jahondi et cetera te hande ko ɗon zamanu tolni leyɗele mawɗe kewɗi doole mbaɗi no france en e komi anda wiide nanɗo hen ko sukaɓe tokosɓe gardi ɗum président france o nde o ƴettata leydi ndi ko duuɓi 49 o yarata no 2017 nde o heɓtata deuxiéme mandat makko nde o yarate ko duuɓi 49 c'est à dire so gayni mandat ji makko ɗiɗi ni ha joni capanɗe makko joyi timmani hande france ko sukaɓe tokosɓe yarate duuɓi 33 ko ɓen goni toon ministre uji et pourtant eɓe no jogui leydi ndi eɓe mbaɗa ɗum conduire normal minen emin nangui wonde e banggue golle komin golli ko emin nangui wonde emin jogui expérience woni emin jogui gandal ngal ganduɗa hen so tawi min mbaɗi min kutorima ɗum ene wawi nafde ene waɗa kadi gartam ko ɓuuri hewde e meɗen hanki ha joni ceerno kalannoɗo hanki to hayre to hen o rutti kadi o wi saɗa resde kay resdu mo ganduɗa hen kam wonko jogui déjà ha baɗi saabu sa ƴetti a resni mo ganduɗa hen kañum ala haydara kene dogano ɗum so jooɗima o yiɗoto ko toppitade hoore makko ko ɗum woni probléme meɗen e niveau ji foof noon guila e mairie ji ha ɗo niveau ɓurɗo mawnude o emin jogui jiyande emin nangui wonde leydi ndi so tawi eɗen jiiɗi ndi yaara yeeso ko sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe goni koyɗe ɗiɗi ɗi ganduɗa hen ko hen yimɓe daroto pour wawde gollade mi haali ɗum joni 76% de la population moins de 35 ans ɓe mbaɗa ɗo programme uji hoy dawñi mi wiyani moƴƴani kono vraiment so tawi hoy dawñi ko yo sukaɓe daro e beddaji ene pitta mbimi ɗum ɗon vraiment ɗum wona perspective saabu wona yawde pittowo o min kalɗo e moɗon o koye bedde jooɗoto noon mbaɗa yeyna nenam ton e maynes mbaɗa jaratemi duuɓi 1 sappo e ɗiɗi ha duuɓi am 16 donc wona yawde mi waɗi gol métier ɗe ganduɗa hende nde jaami france de wona kalis mo babam acci ɗo hen nde sanki wona kalis mo nenam joguino ko no ɗum wiyeteno mataw ko Allah e moƴƴere muɗum e katantagal am e jangde ko ɗum woni ko uddata min laawol jaami france nde min jeehi toon nde min liggotono e restaurant ji min lawƴi kaake min pitti min lawƴi duusuji foof min mbaɗi min kessani haalde hanki amen o saabu somin ƴeewi on hanki ko ɗum tagata hande ko Allah luɓɗi min ko emin ganda holno min poti hutorade ɗum e holno min poti jogorade ɗum min majjani hay saaha goto expérience on ɗon momin jogui tagui min mbi sinno ko minen wonno ma wat programme uji goɗɗi ɗimin mbaɗi ko wona saabu so tawi ko fittude kay yumiraɓe meɗen ɓe e woniraɓe men rewɓe ne pitta ñande foof hayso jooɓaka donc kennenɓe kamɓe e ɗum ɗon wonande ɓe ganduɗa hende ɓalli mumen ko ɗum mbawi ko waɓe no guiƴam penda baali en ɓen kay ene mbawi nawede guese ɗe jaaha ndemoya wona ko gonga kalde c'est à dire que hande minen goƴamen foof koye ndema ka gaynaka ka e awo ngo holno mbaɗaten ha yimɓeɓe ganda ko ɗum tigui woni ngaalu meɗen enen saabu kala e meɗen pindo nana yiilo ko ñammini ɓesgu muɗum donc ñamdu ko hunde nde ganduɗa hen koye meɗen jeeya ko ñamaten ko ma woni en jeehi caggal leydi soodede ɗum woodi aroɓe ene jeeyata en ɗum ɗo importateur uji ma woni ko enen ndemanta ɗum koye men mbaɗen feere no ndemirɗen ko guuraten ko no guurirɗen ko ndematen ko ɗum woni ko nawrata leydi ndi yeeso ko ma jiɗen koye men koma jaɓen wonde ko enen mbawi joni fof ene jogui expression ɓe mbiyata ndimbal nacca fekke lohol borom seeɗa walle waw donc encore une fois ko ɗum woni yiyande amen ko enen poti fuɗɗade kollen wonde eɗen mbawi mi haali ɗum emin jogui hen jiyande mi wawa artude hen joni par ce que juutan emin jokkodire moɗon audio ne goodi ɗomin kaali ɗum hay hande tan nan ɗo pete ɗo min kalti ɗum so vidéo ji ɗi jalti mo on mbawa hettade ɗum gandon yiyande amen e holno min nanguiri wonde diwan Fouta o komin nanguɓe ko Fouta woni foti wonde fawru Sénégal saabu wona enen mbaɗani koye men ko Allah waɗi ɗum ko Allah waɗi ko ɗo maayo ɓurgo mawnude nde woni ko Allah waɗi kadi ko ɗo henne leyɗele ɗe ɓuuri hewde ɗum wona sinno ko Kaolack wonno mi wiyat Kaolack mais wona Kaolack woni sinno ko Louga wonno mi wiyat Louga mais wona Louga woni ko Fouta woni donc wona sababude komi haalpulaar hay sinno komi séréer gon noon mi wiyat wonde ko Fouta foti wonde fawru Sénégal saabu ko ɗum woni ko Allah waɗi ko holko saabi noon e hecci hanki emin goni commune goto ne wiye Mbane hedde Richard Toll min dari ɗon jamma hedde presque 1 heure du matin emin jewtude e mabɓe kono ni tan woodi hen mbiɗo mbaɗa jogui leydi kono mi wawa remde ñande hen mi waɗanoma invité e dental ne wiye mouvement Matam Debout
sukaɓe matam naɓe mbaɗi kam hen invité woodi no naɗɗo kadi nan hen e nder nden ɗon yewtere haali hen ko way noon kadi min gada kanko ni o wi ko minen min gadanonoma ɗo hen e neɗɗo ene jogui kalis muɗum wi ene waɗa kono min jaadani hen en même temps o wiyami eyyi mbaɗa jogui leydi mi wawa remde o wi ko mbaɗa jogui leydi kono mi ala guesa mbiyami holko tagui aɗa jogui leydi a ala guesa o wi par ce que a wawa remde sababude aménagement ceci cela et cetera mbimomi aduna kala ko jiiɗa ko haqqille foti ardinede hen aɗa jogui leydi ndi an awa ala kalis mo mbawɗa wadde hen pour waɗa ɗum wadde aménagé e wadde ɗum exploité holko tagui waaji gadduɗo kalis moɗon kalis muɗum on jewtitta ha pamodiron leydi ndi joguiɗa ni ko ngaalu ene jogui valeur kaldon ande holko woni valeur leydi ma ndi ande kankone kalis mo waddata o holno foti son mbaddi ɗum gote moɗon foof ande holko woni gueɗal muɗum e gueɗe ɗe firti holɗum way kono rempeccen ni tan ɗum kay mi yiyani hol probléme gonɗo hen Allah wallima an Allah sogganima neɗɗo ari ha e ma wima wonde mbaɗa yiɗi wadde mbiya ala mi waɗani sababude ko so ɓooyi o jeeta ɗum o wawa jeetude ɗum nous sommes dans un état de droit c'est-à-dire leydi ndi koni lamani ene waɗi ɗo ganduɗa hen justice ene woodi hay so tawi wonɓe ganduɗa hen ene jogui hen yiyande won ko wawa fewnitede walla ko wawa waɗede amélioré wodani kono kam en mbawa wiide en gala justice ɗum wona gonga min en tout cas min mi yadani hen gande wonde jaɓɓal yeesal en marche ko jaɓɓal golle saabu hay yiyende nde ko tubakoɓe mbiyata vision saabu saɗa yiiɗi ardade yimɓe aɗa foti haalande ɗumen holto parnuɗa ɗumen saabu gardiɗo ko ɗon fadete gardiɗo normalement ko omo yiya ko heddiɓe ɓe jiyata walla omo soyno ko heddiɓe coynotako o wiya ɓe gaare jehen mbaɗoyen ɗum ɗo o haalnaɓe holno feere lelnirte ha ko ɗum ɗon ko haarata ko wona ɗum ɗo noon tubakoɓe en jogani ɗum inde ɓe mbiyata ɗum ko vision sa ummima vision mbaɗa un plan stratégique pour yettade hen kono koye vision he tan kaɗanni min mbi vision amen c'est de bâtir un état stratège et entrepreneur qui s'appuie sur son secteur privé national fitti ko holɗum yiyande amen ko darnude walla tafde leydi ndi ganduɗa henne ardinte ko peeje e haqqilantagal pour darnude galleji gollorde sababu ne mi wi on wonde minen e famamuya amen caɗele ɗe ɓurɗe mawnude e leydi ndi ko probléme de dañande sukaɓe ɓeɗo tambi donc wadde galleji gollorde wona état hokkata ɗo yimɓe liggi c'est pas vrai ça emploi ko waɓe no amen ni entrepreneur uji mbaɗa créer entreprise uji ko ɗum woni ko waɗata créer emploi c'est pas l'état qui crée des emplois l'état crée les conditions pour créer des emplois mais pas le contraire donc gardinɗo haqqille e haqqilantagal jowitiɗo darnude galleji gollorde taw emin jowiti e ɓiɓɓe leydi ndi en mbawa wiide kadi eɗen jogui ngaalu meɗen ngaalu ngu foof hutorto ɗum ko jambureɓe arɓe e nder leydi meɗen kono gande wonde hande ko garangal salminago tan wonno ittodirde kumpa saaha ma aroy momin ɓeeɗo lerude programme amen o mon ɓeeɗo famde programme amen o komin jahata ko mo en ɓeeɗo famde ɗum kala mo ganduɗa hen ene henani ɗum bisimilla muɗum e komin goni dow muɗum ko mbiminane pete ko tan kala mo ganduɗa hen kadi won goɗɗum won yiyande wonde nde jogui hen ittata minen somin keeɓi momin gartir ɗum ɗo hen ɗum ko ɗum jiɗmi paamon par ce que politique wona enɗam ene wawi wonde sababude kono fotani wonde ɗum ɗon politique wona diine politique ko programme foti wonde ko jiyande ko rendude miijoji so tawi oɗon ndendi yiyande oɗon mbawi yaadude so tawi on ndendani miijoji jiyo jaam won hakkude moɗon saabu koddigal ngal e bandiragal ngal ɗum enɗam ɗam ɗum iwata ndenen ɗum no fewi saabu ko ɗum woni ko ɓuuri wadde important ko donc Allah jarama on jarama emin ñaago yafuya encore une fois e temps mo ɗum eno vraiment merci beaucoup merci aux jeunes également on jarama